الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. تو إن جوكان هاجون دمين دين ديدو إن بولوانا زكا يوان دي تو كادي كان جمان دو دم سنة كان نبي جمين صلى الله عليه وسلم سنة ديني دم دو أماتو ريمودو kadi kanjum man do dum sunna ngaji bika do kala goto bawan do wurtin gofu wurtina deedey zakka yewande man do dum sunna ngaji bika kadi ka don wajibo do kala gorko wala debbo wala maudo wala pamaro der ummatore annabijo sallallahu alayhi wa sallama toni o latake kanko man do o bawdo ha wurtingo mudayere man to kadi mu daere man do dum latake kanjum man do dum latake dum don wurtine ha zaman annabijo sallallahu alayhi wa sallama sa'an min tamrin aw sa'an min sha'irin kadi don wurtine sa'ewal ha dibinoje wala bo sa'ewal ha sha'irori to kadi do man do dum etergal gal be kuranno be mudum ha zaman annabijo sallallahu alayhi wa sallama kadi ban ha wakkati men jotta do bo to a yidi ha kepta noy fodde sa'ewal man gal fotido wala bo noy fodde mudayere man de fotido don mudayeje de marden kutinirten wobbe don maride to kadi dum deidei mudayeje de man wonte sa ewal man to kadi mudayeje man don godde lati de timmididde wore non deidei mudayere man godde bo don lati goddo mudan didi man wala nayi man ha wurto deidei mudayere to do fu dum eterle gonde ha meden en don kutinirade to kadi deidei maje man deidei de to gotal he mudayere wore he an maunde man ma wore man hei to pamare man ma foti kadi godde lato didi wala godde bo ban pamare jamum bo lato baki nayi man heata to be deidei ko burata andego ha ban jotta men do ban kilago to kadi kilo man do noy heptirte deidei sa ewal wala deidei mudayere de annabijo mudi dum man do kadi deidei modi be jotta man do be pondi be mbi'ata deidei to a yidi heptugo muda deidei sa'ewal wala muda yerende annabijo mutri kanjum wonte goddo o eta gauri bururi deidei giram ujune didi be giram chapande nayi deidei giram ujune didi be giram chapande nayi kanjum wonte kilo didi be giram chapande nayi ha gauri bururi deidei pondol be pondiri man do deidei be pondiri be gauri bururi mbondi tayri man bona lesndi mari gauri man bondi don darja mari fere fere mbondi man don lesndi don to kadi deidei gauri bururi mbondi do kayri man do deidei kilo didi be giram chapande nayi deidei kilo didi be giram chapande nayi kadi kanjum man do to a hebi gauri bururi man do a fondiri baniro man do kadi kanjum wonte deidei sa ewal wala deidei mudayere de annabijo sallallahu alayhi wa sallama umri en gurtinen dum ha zakka yewande to kadi do man do kanjum man do ko wurtinte man do dum nyamande huwande ha kala nokkure fu ban nokkure nokkuje godde ban haabe pondiri be bururi a tawan kambe man do dum bururi man be kuranno ha ko sali to kadi nokkuje godde bo a tawan kambe bo ko be marata fere kadi nokkure fu ko mara haaji ha mudum do huunde nyametende wurde tende ha mudum do kayre man do wonte wurtinte ha mudum deidei biiden deidei sa ewal wala deidei mudayere kanjum wonte ban biiden ko wadata kilo didi ha be giram chapande nayi ha bururi gauri bururi mbondi deidei ko fodata banni do man to kadi kanjum man do ban ha nokkuje godde a tawan be maran masalan gauri ban ha nokkuje godde a tawan be maran masargi to kadi nokkure fu ko be ngurdata do kambe man do be ngurtina deidei ko be ngurdata man kanjum man be pondata deidei mudayere mudum be ngurtina der majum be dokka dum deidei yimbe buketebe dum ha nyande man
توكا دي حكمة حكمة كوادي فارلي دينا النبي جو فارلي ديني دوميدن زكا يراندي ماندو بوم دون ماري حكماجي در حكماجي كوادي النبي جو واجبيني دوم دوميدن ماندو كنجم ماندو دوم وإنانغو تلاكا انهانيان دي جول دي ماندو دي دي يمب لافو بي بنغلاكو بي نغوردا كدي بي ورتين غو من مودة يجي من هانيان دي جول دي ماندو كدي كم بي بو دوم هوينانان بي دوم بي كيسان هانيال دي ماني دوم نيال دي دي سيوني كم بي ماندو بي جودو بي نغلا onon fu on don cey on don der soyo modon kambe bo be lutta be gala ko be ngurda hanyande man kadi laato to banni do man julbe fu to ngurtini do kambe bo be keban be pota be luttube be ngona kadi deidei ko onon nyamande don feci ha modon kambe bo dum laato dum don feci ha mabbe don der hikmaaji man do kanjum man do dum setn dum sennan bi adamaajo mudayere man de bi adamaajo wurtinta man do de sennan dum ha batte deide bolide lagu bolide deide an kam de kanai e jamum bi adamaajo wolwi dum kanjum man do de cennan dum de ittanan dum zunuba mudum man do to don der hikmaaji man dum yettugo Allah bi adamaajo wurtingo mako mudayere man do o don yetti jawmirawo be majum fondimo o suma ke lewru suma e ha o timmini kadi kanko o wurtini sadaka ka do wadi dum gam o yettira be majum jawmirawo subhanahu wa ta'ala non zakka mudayere man do dum kawajibaki do redu be ban masalan biddo deda do kanko man do o danyaka ha nyande nyande julde muti kadi redu man kam bingel gongel de redu man kam wi atake kangel man bo mudanan gel amma kadi foti goddo to wadi dum non do o besdi mbode nga mako kadi do man bo dum wadgo dum man do marata aybe amma ko wonte asli kam to ni nange muti e nyande ragarere ha suma e man do nyalde ragarere ha suma e man do nange mare muti bingel man gel danyaka kadi kongel danya jemma julde man do latata ko hunde do zakka man wajibita ko do magel amma kadi to goddo itti do wadi besdi mbode nga dum kadi kanjum man bo wala aybe ha majum to non der hunde do der ko hani ha zakka ban mudayeje man kadi en bi dum wajibi amma bo do bawdo noy to foto tiri nyande julde man do awala bawde deide ko muda man do awala dum to kadi toni awala dum nyande julde man do kadi wajibago man do yani do mo wala amma dum wajibi ha goddo bawdo kam fu dum wajibi do mudum kanyum be hore mudum be ko ardani wajibi do mako o mudana hore mako o mudana bo yimbe be o ardani to kadi ko burata han go ha majum bo kadi goddo fu to o wawan kanko man do o mudana hore mako ngam dum sadaka ka hore mako maana man bi adamajo kanko man do toni o wodi bawde kam ko burata han go o mudana hore mako to non man wala kadi foti goddo kanko man do ardi do man do o mudana hore mako o mudana bo be yimbe be o ardi to der ko dei wakati dei hani mudayere man do kayre man do de wurtine dei hani wakati wurtine go man do kadi dum don mari wakati ji didi dum don mari wakati ji didi laato to ha aran ha mudayere man de wajibo do bi adamajo kam kadi de wajibi to do kala goto fu to ni nange muti nyande nyalde ragarere ha sumae nange mare muti kadi wajibake do bi adamajo mudayere man wondo ko o mayi hidde ko fajiri julde weta jemma julde man ni o mayi o sumtake jemma julde man bi adamajo o mayinama kadi latake wajibago man kam tabiti do mako be o mayi man fu kadi kanko man do o mudante do ngam sumae kam timmi to be timmugo sumaye do mudayere man de wajibake do timmindo sumaye man to non to bi adamajo kanko man do
o danyama bawo nange muti ba kanko man bo lato to muda yere man wajibaki do mago ka ba wajibago kam amma kadi foti to goddo wadi mbode nga mudani mo do bo latto dum hunde wonde o wadi amma ka wajibi e dum lattaki dum wajibi to wakati jidi hani e muda yere man de mude man do dum don mari wakkatiji didi wakkati wel buringel kangel wonte be wakkati wel bo dagago wakkati wel buringel kam kanjum wonte fajiri nyande julde yeso julgo sallikere fajiri nyande julde man do yeso julgo sallikere kadi do wonte wakkati wel buringel ko burata hango goddo muda ha mudum to wakkati wel dagago bo dagoto bi adamajo wurtina muda yere mako yeso julde be nyalde wala nyalde didi do dum wakkati dagago dagoto bi adamajo wada banni do man amma ko burata wodgo ha wurtingo man do fajiri nyande julde man do yeso julgo sallikere non dagata ko sabbitin go muda yere man do ha bawo julde dagata ko bi adamajo o sabbitina muda yeje mako man do ha bawo julde kadi kanjum man do ha nay bi adamajo wada dum e dum huwatake ni kam wakkati wel burngel man bawo julgo do kadi muda yeje man de mude ha wakkati man e hokkade yeso julgo sallikere dagata ko sabbitin go de ha bawo julgo sallikere amma nokkure nde hani bi adamajo to o mudi o hokka mudayeje mako do hani bi adamajo ha o woni do o mudi do o hocha mudayeje man o hokka de deidei lafube wonbe ha nokkure man do wonte deidei ko hani ha mudayeje man do de dokkete allahumma silto latake jotta kam nokkure man de o mudi man do yimbe man fu be latake kambe man do be jainiti be wala maran do haje mudayere mako man do bo foti o hokkande ha tana nokkure man dagoto o hokkande ha tana nokkure man amma kadi non man kam ko dum wi'a bo dum hunde sada wadgore nokkure ni de lato yimbe man be fuma be be galala afudo kadi hunde man kayre man kam ko nde wonan bo de lato to de famarde wala bo de sande jamum to kadi do wonte deidei ko hani ha zakka yarande kanjum wonte muda yeje de muda ten man do kadi hani wurtinirgode do sifa kaado man do wurtinirgode do sifa dum nyamdu man do kadi hutinirgo do non man do kanjum man do dum buran han go dum lutta dum hure banni do man do kadi kanjum man burata han go do meden kanjum wonte sunna ka annabiyyo sallallahu alaihi wa sallama huwi sahabo en khulafa'en warbe bawo mako bo be kuri ka banni do man do be lata ke be don gurtina ka dum nyamande man do kadi wurtingo dum do ni do man do kanjum wonte sifa buran ka han go hurego hada wa sallallahu wa sallama ala nabina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin.